Nyande asawe nogas e ɗiɗaɓre lewru jewetataɓo hitande ujune ɗiɗi e nogas alhaji babba fariku metama hakimi sangere tutawal nde andira alat metol ngo'ol waɗama to lamorde bagno dow ardugal mo Allah ɓangi daraja laamiɗo sénateur Mouhammad Gabɗo Yahaya ummatore ɗunde gila nder e yaasi wuro e nokkuje goɗɗe peerotirɗe on jalɗiri moftorde nden ngam wallugo metaɗo on seyo ɓawo meteki to suudu metol hakimijo on e yahadiraɓe maako ƴummitake garti ha yeeso laamiɗo ɓe cappanimo ɓe jaɓi do'a nonnon bo ɓe keɗitake bolle tilinɗe ɗe wasuye gila laamiɗo on e goto nder saraki en tawaɓe to nokkure nden keɗite seeɗa nder ko wolwa. Saydou Ba Diangui ardiɗo ñaɗɗo ɗo batappawa ha saka lawol no himɓe watta sei ɓe luuta nde ɓe tarta nde ɓe fotai ƴaɓɓugo nde ɓe tarta nde ha ñande feere ɓe yinita tartugo tapare nde ɗum kugal no batten sei ɓe hawra ɓe waɗa surga ɓe wasa tapawa go ɓe yerɓanga nder wana feere ɓe vurta ala maga lawol hoyti na se to a tarti kanjum on ɓe ɗo waaja amin ardiɓe bandol ha amin ɗo bo ɗo wiya ardiɗo ɓolata ɓamtata sawru ɓamtata juuɗe gotel sakiyam min ɗo andi tarihi leddi ɗo wuro fu ɓe tarihi amma ko missionnaire en wartiri alat ɗo wiyeteno Sangere Tutawal wona noon Sangere Tutawal min kam mi yiɗi nanugo hakimijo Sangere Tutawal ɗum ɓuri yirgo hakimi alat kolleɗam hakimi altine to mi yiɗno nanugo hakimi Sangere Tutawal ton mamaji amin gasni leddi ndi ha gashaka ya ton lamɗo Usmanu Hilmano yaha ha Bamenda ha ndu ha Kambo to zaman nasara en sanja inɗe asilije ɗe min ɓuri yiɗugo inɗe asilije ɗe min ɓuri yiɗugo hakimijo Sangere Tutawal ɗo ɗon min kam ɓuri yiɗugo amma ɓe dayata wakkati man min fu mi dayata no sakke wakkati man amma hande inɗe tilinɗe inɗe diina ɗo en sanjataɓe. Sarki Shanu Bagno kanko ma nder boliɗe maako dammuɗe o sembiɗini hakimi Babba Fariku dow o mara muñal ha ardungal nonnon bo o jogo amana hakkude maako e saare lamorde Bagno o ɓesdo teddingo nde bana o teddinira to maare ko arti o meete. Hakimi Sangere Tutawal alhaji Babba Fariku wutodake e jama'are maɓɓaninemo ɓaawo ɗuɗugo juɓɓotiral e añotiral yimɓe dolake mo darago seeɗa to yonde lamorde nden hidde o wa'ine puccu o yarana wajiri Bagno kofgol teddineki to saare e mu'um ngam hebbingo diidaɗi lamorde nden ɓurna metaɗo fuu fototo to saare waziri caggal wurtago mu'um to maare.
ɓaawo wurtago saare wasiri hakimi alhaji babba fariku hawtade e yahadiraaɓe maako mbaɗi juɓɓi jarawol mba'anteji ɓe giilake nder wuro seeɗa hidde ɓe ɗoftomo ɓe koramo to saare maako nde Sangere tutawal ha o taski jonde famarde to yaasi saare nde en ngam liiƴugo yettore maako faago ummatore amma jonde nde en heɓaka waɗirego bande taskira ngam tobgo iyende mawnde ha wakkatire nde en fuu e laatago iyende haɗi jonde nden waɗego yimɓe ceyori e maare ngam bo nde wayranoma heɓego ɗum ɗonno wontiri hokkere juutnde ɓaawo yofago iyende nden ummatore cankitake woɓɓe kotidi e hakimijo on nder saare maako nde iyende nden helti alhaji babba fariku naftiri jonde joɗande to jawleru maako o fa'i yeeso be yettugo ummatore e famtingo anniyaji boɗɗi ɗi o taskani Sangere tutawal e ko taari nde goman ni mi yetti Allah mi yetti lamiɗo amagaɗɗo yaya mi yetti bo dede ummatore leddi bagno dede ko suglani mi yetta population alat ngam hande moye laaɗo ko andi fakkat wonta population na population alat tan yehi sugloya bagno inde bagno ɓe dandi sugulaɓe pat ha ɗo bo ko hoosima e darle ha taari waɗo pat ko moye wala ko wala mo suni sugulla ɓe acci sugullaji maɓɓe ko ɓe waɗa pat ɓe acci ɓe waɗi ɓe sugli dalla yiɗugo huudu ha min kawta mi kuuda e maɓɓe min ɗo goo man mi daña ɗo haɗa ma mara nonni fuba ɓe hoositi am ɓe daraja ɓe giɗi huuɗa ɗo min ɗo komi torata Allah sene hisnam sentende ɗo maɓɓe Allah sene walla min huwa dede no nufinde komi nuwata anniyaji nder ɓerdam ɗo min huwa nafa ummatore laata e lamplere ha hakimen dutture bo yo ni kam miɗo tora bo Allah sene o renam semtede dow lamiɗo gaɗɗo yago dede amana hokki am ɗo Allah sene wallam ɗo amana ɗum suklam huura dede no jamirawo o teddini amana mi yettina amana am ɓi adama kam fof faama kuje tati kam huwata ko siɓe gotel kuje tati kanje jogi duniya amma fof huwata ko siɓe gotel ha ɓi adama numata nanata numata faama kam pat o faami ɗo towdi pakkino ma ko tan ni kam laamu andal jawdi kañum jogi duniya amma fuu heɓata ko sina ɓe ɓi adama ngam ko hoosi gawdere adig marwa gawdere adini duwala tati berto ha taari wari ɗo ɓe holliyam nder laagu ɓe hollitiyam fakat ni kam ɓe wondi e maɓɓe kamɓe ɓe ɗon 100%. bana ɓe ummi ɓe wari ɓe siɗɗanami kamɓe Allah sinɓe walluɓe sappidingo ɓi adama bo ko moy to wala ɓi adama ko Allah hokkimo nder tati jawdi laamu mi anda lofu to wala ɓi adama wala ko mari ɗum toskare ko moyni ka habda wonda ɓe ɓi adama ngam to aɗon ndewi ɓi adama ko a mari pat ko ɗume ko andi pat ko ɗume jamra walla defugam anda to wala ɓi adama ko a mari jawdi hakkude jawdi ka andal ɓe laamu ɗo pat to wala ɓi adama wala ko a mari yo inde warɓe ɗo o wata yugo Allah sano forɓe ɗo hayru Allah sano walluɓe Allah ɓeddi ennam hakkunde am ɓe maɓɓe e population ko taari ala ɗo bo Allah sano walluɓe wallam dow anniya mi sugla dede nomi dede anniya kam hoosiɗo Allah sano wallam dow man banni noon ko wawata yugo ɗo haɗa laamu hakimi ko laanigal extrême nord ɓe nord ɓeɗo mbiya lawan ɗo kam ɗo huudata ɓe jawre en ko woodi ko hey ɓe commanda jawren ko jawren ko village ni ka kamɓe huudata ɓe jawren to woodi koye hay ko waari jurgo probléme aɗa juude to ɓurimo to ɓuran ha ɗum fuɗni bo mako bo to bo mattan permede gabata laamiɗo min maran jawren ko dillata 50 e 9 ko hoosi ñaawo dirtiya nastini mayo darle boye nastini bamti ɗo bo keerol wara hoosi ñaawo ɗo bo ha keerol foti mi wiya ɗuɓude jaggi hakkille ɓe frontiére nigéria jawren ko woni caka toon fuu ni ka kamɓe huudaga ɓe hakkimi ala tottuwa permis kam komi habdata kam ni kam hirna baño ɓe pat min laatami goɗɗo gooto mbaɗa gottude heddu woowi komi ɓuyat taw habre permis habre am hawtugo hirna baño pat laata goɗɗo gooto hirna baño ɗo asli feere feere waɗani jeetati min ɗo mari
fulɓe min ɗo mari baya min ɗo mari yamba min ɗo mari konja min ɗo mari wawa min ɗo mari ɓute min ɗo mari mambila min ɗo mari tikar ni ka komin numata hakkilo am min fuu min laata goɗɗo goto wala senditugo ɗo nayol ngol wala ande senditugo nayol ngol min pat min laata goɗɗo goto wala senditugo dinaji bo oɗo dina ni ɗo ni na banni haala dina feere haala adungal feere haala bo kugal feere komin habdata développement komin laari tampini min ɗo seeɗe janngirde arabia ɓe ajamia fuu wala to ajamia ɓe ajamia wala arabia ɓe ajamia wala bo ferdu wonatako dina man bo tampan yatako ferdu bo wala wonatako komin kabdata ɓikkonji amin ɗo mi tinataka ɓe jannga ngam mo janngay ka famrataki dow rayi mako tan o huwata o anda ni to huwi hunnede Allah hoɗɗi to wanni ɗo yata to wanni o wonnan kiita ko laari ko jamira umri ɗin ɗo huwa pat o andata amma to janngidi fuumaji ɗo tan nder hakkille mako ɗo o dawliteɗo yimɓe heɓan éducation de base ɓikkon ɗo woɗa to éducation de base woodi mo kugal pat ko ni pat yan développement warani amma to éducation de base wala ko ɗume ko ni janngirde wala ko anni pat wala ko yata to komi habdata bat ko mbawmi habde janngirde ɓikkon habde jannga min fuu min goɗɗo goto min pat komin ɗowata kam jonde jam ha leddi jonde jam bo heɓata ko sina to a hoɗi woni wonɓe lesma komin gabdata kam jonta anniyam to mi heɓi suhliti mi waɗa réunion ɓe jawren ko taari am pat min gaɗa réunion min ɗaɓɓita ni min kurata lesdi man ya to min gari réunion ɓe maɓɓe sakke jawrojo fuu bo waɗa réunion mi yaha mi tawa ɗum mi kawta réunion ɓe yimɓe population o nde min noy développement yahata ha leddi noy janngirde hurata amma so min ɗaɓti a réunion ɓe jawren tan to min timmini sakke jawro fuu convoca réunion ha mum ɗumma mi yaha mi tawa ɓe min hawta min famtinaɓe nde janngirde ko nafata dina ɓe duniya fuu yo sina noon fuu ko en noyi pat narral wonata développement wonta ɓikkon suhlata habda ɗumana habda huwade de ko nafata ɗum ha leddi yayes alhaji babba fariku yelditake be soyde surgago ummatore ɗunde yitnode yalɗirgo laamu maako ngu'un o wi'i noon ɗum waɗama ngam caɗele ɗe ñaw ndaɓogu innetengu corona virus walla corona virus ngu gontirɗen o ɓesdi e wiigo o waɗayino anniya moftugo yimɓe ɗuɗɓe ha metol ngol ko ngam jama'are ɗuɗnde nde o tammakino on hollimo hiide e baawal ɓaawo jalɗiri laamu ngu'un bo hakimi sangere tutawal alhaji babba fariku eftani ummatore alkawal so Allah jaɓi ɓaawo to nyawu ngu'u hoyti ardungal lesdi duganake jama'are moftugo moftorle mawɗe o taskoto moftorde wonde nde kala pondaɗo e bawɗe warugo fuu heɓan yalɗira to maare ɓaawo heɗitago bolle hakimi babba fariku goto nder saraki en laamiɗo baño keɗɗo bawɗe tawego nder ɗoftuɓe mo to lamorde maako nde sangere tutawal hoosi boliɗe bano ni amana amana on lamɗo donc sukimo ngal ɗo artugol ngam o coɗɗina huɗɗi mako o teddina himɓeji mako o nanina ɓe o vallida ɓe ɗo ko nafata nokkore ma yawgo yeeso Allah hisinamo bo tampugo nder jamaje mako amin Allah jittinamo balle eddinamo dimmano yarugo ala yaha yeeso bana ko nanɗon ha ko arti ummatore ɗuɗnde iwde gila nokkuje feere feere on jalɗiri moftorde nde hamɓe fuu ɓe accaka to ɓaawo ngam bo woɓɓe nder maɓɓe bolwi bolle botiɗe mbataneɗe hakkilo to moftirde bo waɗi sali jam iga sare lamɗo ha min yetti ha ɗo wala ɗumna ko ɗume alhamdulillah yende bo waɗi tilimde to taka dow ɗumgo moftirde on wontiri to ɗum wasata ardiɗo bo ardungal kam kala mo laamiɗo baño ardini fuu o jogra min bana no laamiɗo may ar jogri min ɗo on torde min torata
wala ko min ɗiɗinta bolle. Assalamu aleykum derɗiraɓe. Alhamdulillah, min yetti Allah ɓe jaɓɓi amin duuɓe ɗiɗi ha lesdi Banjul. Min seyi masin ɓe jaɓɓama wa tilinka ɓe jaɓɓiri amin diga min ɗon nasta wuro ɓe ɗo hakkilini amin ha babal sungurlaji may. Min seyi bo masinta hande ɓe do'aje laamiɗo Banjul Mohamed Gabdo Yaya waɗini lesdi Cameroon waɗini julɓe duniyaru ɗo fuu. Min seyi masin be may. Hande min sappo e gelle min ummi Ngawdere min yalɗiri, woodi ɓe ummi Garwa, woodi ɓe ummi Marwa, woodi ɓe ummi Kuseri, woodi ɓe ummi Douala be hande Yaoundé ɓe ngam ɓe yalɗira ha moftirde may. To pat may ngam hande voɗugo hakkilo Alaji Fariku, ngam enɗam Alaji Fariku, ngam andugo gondal ɓe ɓiɓɓe adama, kanjum waɗi min ummiri her min ummirta fuu min wara ngam min ɗoftamo min yalɗira ha moftirde may, ngam hande ɗum ñalomare seyo ha mako, ɗum ñalomare seyo ha kala lesɗe woni lesdi Banjul fuu be hande jamaje Sangere tutawa. Hande min kam na min hoɓɓe ha lesdi Banjul, mo ummi Ngawdere, mo ummi Tiyer, mo ummi Tibati, mo ummi Maiganga, wari Banjul ka fu wari hamo. To shawara min hokkata hakimi metaɗo kam, hande to goɗɗo ardi ko fuɗɗirta kam muyal, ngam goɗɗo ummata tefa laamu, himɓe fuu hawrata hiɗam, himɓe fuu hawrata wayama, amma yande to a ardi bo a ardini himɓe fuu. Dole sey o maɓɓa gite, wala oɗo na o lewlam, wala oɗo na o ƴiyamam, wala oɗo na o giɗoam, kanjum ka timmi ha ardiɗo mo titima pat. Kala inno adama titima fuu a saaro on ha mako, kanko bo dole o iya ɓernde, dole o tokkama, ngam ɓayen andi dole min nuɗɗina min tokka laamu ɗum Allah on hokko. To ardini goɗɗo bo wala bawde feere sey min tokkam. Yimɓe ɓe o laamani komin ɓeddata wi'ugo ɓe ni ɓe jogamo juuɗe ɗiɗi, ɓe do'anamo hayruji bo fuu, ngam to a do'ana hoore ma ndikka to a do'ani ardiɗo, to a do'ani ardiɗo a do'ani kala ɓiɓɓe adama fuu, ngam to ardiɗo vooɗi hande ɓiɓɓe adama voɗan, to ardiɓe yotti haje pat ni kala hayruji fuu iwiran ha ardiɗo bako yotta ha ɓe o ardani. Kanjum waɗi wala ko ɓe watta illa do'ango mo kala hayruji fuu, Allah wawnumo, Allah jogan mo. Hande to lattake goɗɗo ardi, hande o laamiɗo, hande o hakimijo, hande o jawro, oɗon hakkunde gomnati be ɓiɓɓe adama ɓe o ardani. Dewle kala sarɗi lesdi fuu o fooɗa ɓe o ardani, o holla ɓe nda sarɗi lesdi, nda ko mari haaje ɓe yatta ɓe tokka. En sublana ɓikkoye jangirde, hande Arabia be Ajamia fuu dole on subla valla ni noy ɓikkoye jangirta, ngam hande ɓikkoye kamɓe wonata mawɓe jango. To sey ɓe ummira be hakkilo, sey ɓe ummira be dabareji je ɓe woni hande may woni dow laamu, dow ardungalji may, ɓikkoye may bo umma ɓe yatta, wala ko watta bo ɓe yatta mayɗo jam illa jangirde. To amin ummi min wari ɓe waɗi amin jaɓɓama kam ɓe darata o andi pat, min wari bo min walla ko seyo, min seyi, min yahi yonde lamɗo min waɗi seyo ha ɗo, ummiti min warti haɗɗo bo seyo ka wane o accueilli amin, on andi seyo ka pat. Nami amma dalilan nana wanti a maɓɓo an jonto min torata bo yimɓe pat bo heɓa dawa yimɓe taram kam ɗiɗon laaɓiɗo Banjul o wi laamu kam ko jonti saɗɗo yimɓe habdata makko o feɗamo kam hamin waɗi man bo discours mako man o heɓi
yetti jimbe yetti leni pakka wala leni pakka ko seni am do ala baba fari ko goddo yimbe ko endu goddo jamaaji o wadi hakkilo ha yimbe baño be ko taari baño mi faydirta yimbe bottere yimbe hedda botte man kam narral kon no wala do wala koy haare asli man narra be endam kanko metano sawani mo kada mo kam habda o bora hakkilo ma ko dew himɓe je ko lesdi je ko metani ha tokki leddi baño heɓa heɓira botere mum daga jawro en woni less maako be immatore woni less maako o bora hakkilo dew maɓɓe o enda yimɓe dow laamini bo ɓe muña wala moɗata ayɓe ɓen hawray ɓe muñotiri ɗum yahata dole seɗe muɗum moytoti haragare woɓɓe nder jawruɓe taweteɓe less laamu hakimi sangere tutawal nde en fuu goytaka kuccitane bolle maɓɓe e bolle seeɗa nder yimɓe nokkure sey be laamu hakimi ko Allah ɓangiɗata min andi bo fatin o ballan min hawra min hoɗɗina jiha min Allah bedda narral Allah bedda jamu Allah hokka en khayr narral en kuuda be maako jungo en habdana en beddi tawro amin yaha yeeso mi leddi bañe hikka yeeso no kala ɗum hikka yeeso mi yetti laamiɗo Mamman Gaɗɗo Yaya Simatere walli amin o hokki min goɗɗo dariɗo mo wallata min o wallan min be dabare o wallan min be jawdi no min ɗo jiha min yahirta yeeso Allah ɓeddu Allah ɓamtu daraja maako Allah ɓeddana mo ɓe barka ɓe basira o ardina en sewje min nanta be haala hakimiɗo kam hanki kam min ɗanayi no woni min ɗanayi komin yeɗino on waɗi ngam taɓitina narra hawran koye yimɓe min narran min ñamdan min kuudan min durdan min remidan to kanjum on min waɗa ɓikkoy min bo jangga arabe aɓe a jamiya fou ha a cycle complète ɓikkoy min jonta feere maɗo ha université to kanjum on min kam laamu ngu kam ngo nafi en ngo waɗi jonta min mari belal ɓandu ngo waɗi inde amin yehi yeeso to kanjum on jonta kam min kasiyaw kam min fota min mbiya nda kerol ma nane ma min nano tora hakimi min heɓi hakimi ɗo bo ɗum je hawrata hoore jawruɓe fuu min narra min kuuda wala mo cutata bandum min tefana ko moye hakke muɗum min narra min huuda min hawra wala lewol ɗo ɓeɗo wala dina ɗo ɓeɗo min pat min da hawra hoore min ɗo huuda boɗɗum juuɗe ɓe juuɗe ha huudugo ɓe hakimi ɗo min on ɗo jooɗi mana bras droit maako juuɗe ñaamo maako min huudan ɓe maako to deydey ko yelata min on noppi maako min on gite maako yawwa deydey ko yahata pat min fonamo yeccugo yawwa kanko ɓe ɗo dawri banni ko bo matin laamiɗo sous préfet seydi benenta heɓgo laamu hakimi ala kam woni sawdu min ñaamo min kam seyo on je min sey ka sey ala on andi min kam min ƴefti alkawal kala ko umri min pat min bo sey min huwinaymo hakimiɗo deydey ka bahaɓe alfere ɗo nafa min ɗamba komoy ko min ga ballita min durngol e ndemri yimɓe durngol ɓe ndemi ɗo ɓeɗo bonda durngol ɓe remoɓe ɗo bonda liggal kam ɗo ndi kam sendotira heɓa ɓe ɓeyde ɗum yahira yeeso lam nagge ɗe gesa sendirta wayam sendira nda gesa nda nayi ɗum sendirta kam ndi kadi ɗum hawta ɗum matidira macca bondal ji mere mere ɗo wala ko nafata min bandi o mi yetti Allah mi yetti mi heeɓi hakkude ha leddi alat mi yetti Allah deydey ko woni pat min waɗi ɓawa mako min nananamo min ballitamo deydey ko woni hakkude min ɓeydi adama en to min yiifu min hatta min ballitamo heɓa ɗum hoɗira min heɓi hakimi min yetti Allah min yetti annabijo Allah min yetti lamɗo Hama Gaɗɗo ɓe ballugo min ha waddana min ɓi adama barkantejo bana Alhaji Babba Fariku ha alal ɗo ha hokkitamo hakimi o arda min ha nokkole ko de ko ha ko ɓe wara ɓe metamo hakimi ɗo min ɗo wada réunion be mako o laamino jawro ha laamu jawro mako ɓawo laamugo jawro min waɗi réunion be mako o tabbitini min ha nder alal ɗo pat wala ɗi adama metaka sodugo babal kala mo yiɗi yiɓugo fuu hosa babal mere ñiɓana ɓinguel mum mere daga o laami jawro ha wargo hande en metai sodugo babal
en ɗo heɓa babe mere en ɗo yiɓa bo Allah seniɗo barkidinamo o hawti min ha réunion bo o yekki min o tabbitini min bo dabbunde en ñiɓan en pat miɗin ko woni nder ladde ɗo jawre en ko taari ɗo pat min burtan min wara min ñiɓa ha alal ko moye mo mari sembe yaake ka pat ñiɓan kanko bo eftini min siminti fer à béton usa langa langa caro plafond tol ha prix duwala o wadda be motaji makko sorna min ha prix duwala ngam hoyana min ngam min heɓa min ñiɓa heɓa ladde alal ɗo heɓa alal ɗo wuro ɗo ngo mawna ngo barkiɗa banni o eftani min banni o waɗani min bo min yetti Allah min yetti annabijo Allah min yetti mo Allah yara risku mako yeeso ɓawo man tataɓol majum bo o waɗi min hawti min kafi a dasi ɓinguel moto ɓinguel mota filowo kanki min pat min ɗo rufa a dasi ha saare mako ɗo deydey a dasi min rufata ɗo bo to boro 15 a ñaami a sodan moto o sikitinanma seede ma a soda moto aɗo lora huwa aɗo versa seede man ha seede moto mako timma a wartelnimo o tefay riba ko dala moto ma bo anon mariga a marta moto ma ngam bo ɓikkoye alal bo mara risque heɓa filuji maɓɓe yaha yeeso to aɗo fila kanti bo to a heɓi a dasima a ñaami to 500 000 a ñaami to 5 millions a yiɗi o hokkama a fila kanti ma aɗo versa seede may be hakkilo ha seede may timma kantima mawni ha nder alal Allah sen ɗo barkiɗinamo o valli min Allah barkiɗinamo Allah barkiɗina lamɗo hama gaɗɗo bo Allah barkiɗina lamɗo hama gaɗɗo Allah barkiɗinamo ngam dalila lamɗo hama gaɗɗo on en heɓi ha o yerdi o woni hakimi miɗin ha alal ɗo minin kam min yetti Allah min yetti annabijo Allah min yetti lamɗo hama gaɗɗo min yetti Alhaji Baba Fariku min ɗo toramo bo bana no o efti min ɗo Allah hokkimo bo o laami Allah ɓeddanamo bo muñal be miɗin Allah ɓeddanamo bo vallinde ko o vallitita min Allah ɓeddanamo bo jawdi no o vallira min ha narral amin yaha yeeso ha wuro amin yaada barkiɗa o loyi fahenta o habdini min lumo min alal ɗo watino tike ɗo maɓɓino ñamata jotta o habdini min ha min habdi ha jotta ka lumo nayi ɗo nasta baali ɗo nasta beyi ɗo nasta ha alal ɓe lumo alal fuɗɗiti ñamugo bana nane min ɗo soranayi min ha ɗo Allah sen ɗo ni barkiɗinamo Allah waɗa ni o wawa jogugo min o vallita ha jangirle o vallita ha durgol ko ɗime pat oɗo valla Allah sen ɗo hokka mo no o vallira min albarka daraja annabi